Dental min ashabi nabi, e sahabaɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquluna, eɓe mbiya, "Batala amalu Amir." Ƴeew tan sahabaɓe woɓɓe keɓi toon e kaala, mbi gorko biyeteɗo Amir o kay golle mum boni. Qatala nafsa, o wari hoore makko. O warani hoore makko kay, o yinno ko warde kefeero silama makko ruttima e makko. Ɗum e warde hoore mum ko goto. Kono ko ni ɓe mbi. O anani de kanko ko kabruɗo wi, "Fa ataytu rasulallahi," ngarme nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. "Wa ana," taw min, "abki," miɗo woya. Fa qultu, mbimi, "Ya rasulallahi," e hey ma nelaɗo Allah, an kam ko gonga, batala boni amalu golle ammi bappañam Amir, Amir golle makko boni. Qala rasulullahi, nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, "Man qala dhalika?" Hol biɗo golle makko boni? Qultu, mbimi, "Nasun," yimɓe de, "min ashabika," e sahabaɓe ma. Qala, nelaɗo wi, "Kadhiba," feni, "man qala dhalika," kala biɗo golle makko boni feni. Bal ɗaccu lahu, ene wodani Amir ajruhu, jobdi golle makko marrateni, laabi ɗiɗi. O wi, "Summa arsalani," Allah nelimi, nelaɗo Allah nelimi, "ila Aliyin," fewde Seydina Ali. Joni gueɗe ɗe ɗe laaɓta. Wa huwa Ali, ñande mon armadu ko ɓoñɗo gite. Gite ɗe ne ñawi, o yiyata lawol. Wa an fa qala, o nelaɗo Allah wi, "La u'tiyanna," mami hokku, "arrayata," drapeau Islam o, rajulan, gorko. Gorko kam ko kammi o, yuhibbu, o nelaɗo Allah. Aw walla yuhibbuhu Allahu, Allah ene yiɗi gorko o, wa rasuluhu, e nelaɗo. Qala, o wi, "Fa ataytu Aliyan," ngarme Seydina Ali. Mbimomi nelaɗo Allah wiya ar. "Fa ji'tu bihi," ngaddumomi, "aquduhu," miɗe ɗowamo. Tellement que gite ɗe ne ñawi, o yiyata lawol. Wa huwa armadu, gite ɗe ne ñawi. Hatta ataytu bihi, ha ngaddumomi Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa basaqa, nelaɗo Allah tutti, fi aynayhi, e gite ɗiɗi Seydina Ali. E yo ɗo holli en jaka tutaɗe bonani. Ɗo kay holli en, enen tuttoɓe ɓe, tutaɗe bonani. Ɗum ɗo kay enen ka dalilu men nani. So jomum ko tuttirta ko shirku ala hen. A noddata hen jinne, a noddata hen sheyɗani. Ko Qur'ana kalata walla ko inde Allah ɗe wotere kalata. En gandi harmani ceerno. En keeɓi ɗo dalil. E nelaɗo Allah ne wawno tan wiide Allah sellin gite makko ɗe. Kono o wiyani. O tutti koye gite he. Fa bari a, o selli. Ɗon e ɗon gite jorti. Ɗum ɗo de serti e bindiji Umar. Gite nayi mbeɗe ndaara wumde baɗɗi. Giɗam fof mo windamo lowo e gite yimɓe. Wa a'tahu rayata. Tan hokki Seydina Ali drapeau. Hokki drapeau wiɗi Seydina Ali. Fa kharaja murhib, kefeero oya. Mawɗo Khaybara o yalti. Fa qala, o wi, aduna makko boni. Omo ñaaƴoy, "Qad alimat Khaybaru anni murhibu, shaki silahi batalun mujarrabu, idha al hurubu aqbalat taltahibu." Ay jimɗo yimno nani ɗi, o refti e majji joni. Seydina Ali jaabimo, Seydina Ali wimo, "Ana alladhi sammatni ummi Haydara, ka laysa ghabatin karihal manzara, ufihim bissa'i kayla sandara." Seydina Ali wimo, "Ana alladhi," min woni on. "Sammatni," inniri kam, "ummi," nenam Haydara mbarodi. Min tan dañi mo yimmo wi mbarodi. Ka laysa, miɗa wayno baroɗe ghabati wonde dundu. Kariha anñino almanzara ndarde. Ufihim, miɗa timminana ɓe. Bissa'i e mudo. Kayla ɓeto as-sandara lamɗo wiyeteni. Qala kabruɗo o wi, "Fa daraba murhiban." Woni ɗon Seydina Ali fi kefeero biyeteɗo Murhib o, fa qatalahu, o wari mo. Kanko ko makko ko juutata noon. Summa kana al fatu, udditogol Khaybara laati ala yadi jungo Seydina Ali. Jokku ya. Anani de ɗum woni ko wi, ko ukhra ɗo jaareɗen de. Hein? Hein? Wa kaffaw suri aydiyan nasi ankum. Walitakuna, ha ɗum wona. Nani de ayatan ko maali lil mu'minina wonande julɓe. Wa yahdiyakum, Allah fewna on siratan lawol mustaqiman poccingol. Wa ukhra, woɓɓe ɓen lam taqdiru on ɗum woni Rome e Faris. Qad hata Allahu, Allah ene filti. Biha, e ɗum ɗon ilmun ganndal. Wonde hay Rome e Faris ma juulɓe nanngu. Wa kana Allahu, siforiima Allah, qadiran, ko kattanɗo, ala kulli shay'in, e kala huunde. Allah wi, walaw qatalakum. So woodi haɓde mon, alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe to Hudaybiya, la wallaw, maɓe ndungtin, al adbara, cagle, summa, rifti, la yajiduna, ɓe dañata waliyan keeɗo mon e reena ɓe, wala nasiran, wona ballo mon e walla ɓe. Sunnatallahi, laawol Allah, allati, ngol laawol, qad khalat, ɓenninongol, min qablu, ko adi, walan tajida, a jogoraani dañde, tabdilan, wustitaade, li sunnatillahi, laawol Allah. Wa huwa alladi, kanko woni on, kaffa, curɗo, aydiyahum, juuɗe maɓɓe, ankum, ga mon, wa aydiyakum, o suri juuɗe mon, anhum, ga maɓɓe, bi batni Makkata, nder caangol Makka, ɗum woni Hudaybiya, min ba'di, caggal, an azfarakum, Allah malni on, alayhim, e ga maɓɓe. Fa inna 80 minhum, 80 e maɓɓe, taafu, njiilinooma, bi askarikum, e koni mon, yusibu, haɓa keɓa, minkum, e mon. Fa ukhidu, ɓe nanga, wa ataw, ɓe adda, bihim ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa afa anhum, annabi yaafi ɓe, wa khalla sabilahum, Allah, annabi acci laawol maɓɓe. Fa kana dhalika sababu sulhi. Wa kana Allahu, siforiima Allah, basiran, ko jiyoowo, bima ya'maluna, ko ɓe ngollata. Humu alladhina, ɓen woni ɓen, kafaru, so yedduɓe, wa saddukum, ɓe pali on, anil masjidil harami, ga misiida korminorka, wata on njettaade ka, wal hadiya, hadiyuuji ɗi, ma'kufan, ene ndumba, an yabluga, haɗi njettoyo, mahillahu, nokku borirde majji. Walawla rijalun, sinno wonano worɓe, mu'minuna, gonɗinɓe, wa nisa'un, e rewɓe, mu'minatun, gonɗinɓe, lam ta'lamuhum, on nganndaa ɓe, an tata'uhum, wata on jaɓɓirde ɓe warngo wondude e heeferɓe, fa tusibakum, daña on, minhum, immaade e warde ɓe, ma'arratun, gacce walla mbiya bakkaat, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal, li yudkhila Allahu, haa Allah nanna, fi rahmati, e yurmeende makko, man yasha'u, mo jola. Law tazayyalu, sinno kamɓe juulɓe ɓe, ɓe paltondiranno e heeferɓe ɓe, la azzabna, ma min leeftu, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, minhum, immaade e makkanaaɓe, azaban, leefte, aliman, musɗe. Allah wi, id ja'ala, tuma nde waɗi, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, fi qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe, alhamiyata, jingol, hamiyata, jingol, aljahiliyati, majjiyankooɓe. Fa anzala Allahu, Allah jippini, anani de, Allah jippini sakinatu, hiɓindaare makko, ala rasulihi, ko wa alal mu'minina, e dow gonɗinɓe mo. Kali wa alzamahum, o ñimnani julɓe ɓe, kalimata, konngol, attaqwa, kulol Allah. La ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ay sa yi ngol laafaama, wa idifat ila taqwa. Konngol ngol laafaama, wiyaama ko kulol Allah. Li annaha, sabu la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullahi, sababuha, woni sababu kulol Allah. Wa kanu, ɓe laatinooma, kamɓe julɓe ɓe, a haqqa, eɓe jojjiri, biha, e konngol ngol, ga heeferɓe, wa ahlaha, eɓe kaande konngol ngol. Wa kana Allahu, siforiima Allah, aliman, ko ganndo, bi kulli shay'in, kala huunde. Laqad sadaqa Allahu, Allah gonɗani, rasulahu, nelaaɗo makko, arru'ya, koyɗol, bil haqqi, e goonga. E ɗum woni ko wi, nelaaɗo Allah yiino e ɗoyngol muɗum. A nani de wonde ɓe keɓta, a nani de ɓe naata Makka, a nani de kanko e sahaabaaɓe makko eɓe kooli, eɓe laɓi, eɓe ngucci cukuli maɓɓe. A nani de ɗum woni ko wi. Nden ɓe palaama ga ɗum ɗon. Ɓe palaama ga waasde naatde Makka. Nelaaɗo wiino hoyɗi. Jooni ɓe ndonki no ɓe naatiri. Tan waraba ba'dul munafiqina. Yoga e naafiqeeɓe cikkiti annabaagal annabi. A nani de ɗum woni ko Allah wi. Aminina, o nani de, la tadkhulunna, ma on naat, al masjida, misida, al harama, korminorka, insha Allahu, so Allah jaɓi. Aminina, kon hooliɓe. Muhalliqina, oɗon laɓi, ru'usakum, ko'e mon. Wa muqassirina, walla ala, oɗon ngusti cukuli mon, ɗum woni oɗon mecci ko'e mon. La takhafuna, on kulata abadan ha abada. Andi jooni kabaru laɓol no tiiɗiri e meɗen ni. Kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, e ngurdam makko laɓi tan ko laabi nayi. Ɗum woni ko laaɓi cer. Ko hedde ko meccan hoore nde, o fonda sukunu ndu haa feewa, o yeesa haa wayano jam. Fa alima, Allah ne andi e maslaha he, ma lam ta'lamu, kon nganda. Fa ja'ala, Allah waɗi, Fatahan udditaare qariban ɓalliinde min duni dhalika ga nani de ndega. Huwa alladhi, kanko woni on, arsala nelɗo rasulahu nelaaɗo mum bil huda e peewal, wa diini e diine alhaqqi goonga, liyudhhirahu haw towna goonga o, ala diini e dow diineeji kullihi kanji fof. Wa kafa billahi, heƴi Allah shahidan seede, wonde ka nelaaɗo. Allah wi Muhammadun, o ɗo Muhammad, rasulullahi ko nelaaɗo Allah. Walladhina ɓen ma'ahu wonduɓe e makko, sahaabaaɓe makko ɓe, ashidda'u eɓe catti alal kuffaari e keefeero. Ƴeew tan sahaaba annabi, hono mum e bonde e keefeero alaa. Kanum yurmotaako keefeero. Kono noon no wayi haawnaade, ruhamaa'u ko ɓe yurmondirooɓe baynahum hakkunde maɓɓe. Hakkunde maɓɓe, eɓe no maɓɓe yurmondirde alaa. Tarahum coynoɗaa ɓe walla njiyaa ɓe, rukka'an eɓe nanngi koppi sujjadan eɓe cujji. Wona eɓe ndaarta e ko ɓe njuulata ko, fadlan ɓural min Allahi gimmoringal to Allah, wa ridwanan e weli Allah. Allah wi simahum, maale maɓɓe fi wujuhihim, wone jeese maɓɓe, min athari batte as-sujudi sujudu. E ɗum woni kowi. Zalika ko sifa e maɓɓe ɗo ko, ikhtalifa lurama, fi tilka sima e ɗen maale, maale ɗe ne lura. Fa qila wiyama inna mawadi nokku sujudim sujudu ɓe cujjannoɗo, nokku muɗum yawmal qiyamati ñande darnga, tura ene yiye kal qamari hono no lewru laylatal badri jamma 14. Wa qila wiyama huwa woni maale ɗe, sufratu ko soyɗude alwujuhi jeese maɓɓe. Holko addanta jeese ɗe soyɗude? Min sahari leyli immade anani de koɓe, anani de kenkiƴinto jamma. Ɓe ɗanotako jamma. Wa qila wiyama jeese ɗe ne coya. Alkhushu'u kulol, alladhi ngol kulol Allah, yadharu ngol ne feeña alal a'dha'i e dow terɗe. Ta yatara a ha yiye, annahum kamɓe marda ko ɓe ñawɓe. Sa yiɓe kulol Allah no heewiri e maɓɓe, ha cikka ko ɓe ñawɓe. Wa laysu bi marda, ɓe ngana ñawɓe. Wa laysa al muradu bihi, wona ko muya ɗo ko, ma yasna'u ko ne waɗa ɗum ba'dul jahalati yoga e majjuɓe. Al mura'ina yeŋinoɓe. Min al alamati e maale fil jabati e tiinde. Andi yimɓe ɗe jogi woɓɓe. A nani de tiiɗe ɗe, eɓe njuula de, kono joomum yeengi nan. Waɗa feere hay soko tiri kan. Mbele tiinde nde nokku ɗo sujjata ɗo ne ɓawla. Fa innahu min fi'lil khawarij. Wa fil hadisi nelaɗo o wi, inni la abghadu rajul, miɗa e añan gorko, akrahu miɗa añamo, idha ra'aytu so mi yi'i bayna aynayhi, hakkunde gite makko ɗiɗi, isra batte as-sujudi sujudu. E ɗum ɗo noon paamen tan, Allah ne addi woɓɓe, guri maɓɓe ne njaafi, guri maɓɓe ne njaafi. Ɓe njuulana Allah ɓeen so tawi ko ɗum heɓi ɗumen, ɗum alaa caɗeele. Kono so tawi gam miɗa haalan ma ko tordagal tan wurtuma e tirkude tiinde ma, ha yimɓe ɓe mbima wonde ka julɗo moƴƴo, ɗum kam ko naafigagal. A wona julɗo ni ceerno. Ngam nelaɗo Allah wi ka ɗum yiɗa yiide ɗum. Ko nelaɗo Allah yiɗa fof Allah yiɗa. So Allah yiɗa hunde ne, eɗen nganndi no watta hunde nde. Ɗum woni koɓe. Amma noon ko nguri ne yaafi tan Allah waɗiri noon. Aan ko ɓernde ma Allah ndaarata, ɗum hay hunde. Zalika oɗo sifa jangtaɗo masal woni sifa maɓɓe fi tawrati to tawreta. Ni ɓe ciforte to tawreta. O masalum sifa maɓɓe noon fil injil to linjil. Ka zar'in way kono gawri. Akhraja jaltindi shat'ahu jallungol muɗum. Fa azarahu sembini jallungol ngol. Fastaghlada ngol tekki, fastawa ngol dari ngol focci. Ala suuqihi e dow korlal mum. A nani de yu'jibu ene yooɗa. Az-zurra'a remooɓe. Li husnihi mislu sahabati radiyallahu anhum. Li annahum sabu sahabaɓe. Bada'u ɓe puɗɗorima fi qillatin ko ɓe seeɗa. Wa du'fin eɓe lo'i. Ɗum woni jallungol nde yalti nde no wayata. Fa katharu ɓe keewi wa qawaw ɓe cembini. Ala ahsani ko ɓuri yodde alwujuhi jeese. Jahida ha metta bime maɓɓe alkuffara kefer. Kefer so yiɓe mettina ala ko wawi hen. Wa'ada Allahu Allah fodani. Alladhina ɓen amanu gonɗinɓe. Wa amilu salihati golli golle moƴƴe. Minhum immade sahabaɓe. Ay maghfiratan yafawuya. Wa ajran e jobdi azima mawni. Ɗum woni aljanna. Suratul Hujurati, madaniyatun, 18 aya. Bismillah, 18 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu. Ey, hay mon gonɗinɓe Allah. La tuqaddimu, wata ngardoɗe, wona to bannge gollal walla haala, bayna hakkunde yadayillahi yeeso Allah wa rasuli e nelaaɗo mum. Nani de, wattaqullaha, kuɗe Allah. Inna Allaha, Allah, sami'un, ko nano konnguɗi mon, alimun, gannduɗo golle mon. Wa nazalat, aaya o jippi, fi mujadalati, ko fooɗondirde haala, Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma, ala nabi, annabi sallallahu alayhi wa sallam, fi ta'miri, e ardinde, al Aqra ibni Habisin, awil Qa'qa ibni Ma'badin. Wa nazala, aaya o jippi, wiyama ko ɗo Allah wi, ay si waade maɓɓe fooɗondirde haala yeeso Allah e nelaaɗo mum kay, wata ɓe ngardo heen. Ɓe nanngi ko'e maɓɓe. Wa nazala, aaya jogorɗo arde o jippiima, fi man rafa'a, ɓamtannooɗo sawtahu, daande mum, inda nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Nani de, joomum en ne ɓamta daaɗe mum en, tawa nelaaɗo Allah ne tawa. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, e hay mon gonɗinɓe Allah, la tarfa'u, wata ɓamte, aswatakum, daaɗe mon soɗon kaala. Fawqa, dow, sawti, daande, annabi, annabi, ida nataqa, so annabi ne haala. Aɗa haalda e makko ceerno, tellin daande ma. Daande makko ɓuri daande ma to. Wala tajharu lahu, wata peññinane mo, bil qawli, e konngol. So ɗon ngundondira e makko, ka jaari hono feññingol ba'dikum, yoga mon, li ba'din, e yoga. Bal ɗaccu duna dhalika, yo manku ko woni hakkunde mon ko, ijlalan, sabu mawninde, lahu, wonande nelaaɗo Allah. Allah wi, so ngaccani ɗum, an tahbata, wata bonde, a'malukum, golle mon. Wa antum, taw onon, la tash'uruna, on ngannda, on tinani. Wa nazala, aaya jogorɗo arde o jippiima, fi man kana, on laatinooɗo, yakhfidu, ene lesɗina, sawtahu, daande mum, inda nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ka Abi Bakrin wa Umar wa gayrihima radiyallahu anhum. Ɓeen so ne kaaldanno e makko, ndiccoto haa ɓado noppi makko ko yiɗi haalande mo ko kaalnamo. Allah wi, inna alladhina, ɓeen, yaghudduna, ɓe ne meerna, aswatahum, daaɗe mumen, inda rasulillahi, to nelaaɗo Allah. Allah wi, ulaika alladhina, ɓeen ngoni ɓeen, imtahana Allahu, Allah ne humpiti, ne jarribi, qulubahum, ɓerɗe maɓɓe, littaqwa, wonande kulol Allah. Lahum, ene woodani ɓe, maghfiratun, yaafawuya, wa ajrun, e njoɓdi, azimun, mawndi. Wa nazala, aaya jogorɗo arde o fi jippiima, fi qawmin, ko e dow yimɓe. A nani de, jaa'u, ɓe ngari, waqtu zahirati, saanga naange hoore. Wan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fi manzilin, galle mum. Kamɓe ngoni e ewnaade mo. Ngari naange hoore. Ɓe kaaɗaani arde naange hoore. Allah wi, inna alladhina, ɓeen, yunadunaka, ɓe ne ngewno ma, min wara'i, caggal, alhujurati, cuuɗi rewɓe ma ɓe. A nani de, aksarum, ko heewi maɓɓe de, la yaqiluna, paama, ngannda ko mbatta ko. Walaw annahum, sinno kamɓe, sabaru, ɓe muñi, hatta takhruja, haa njalta, ilayhim, e maɓɓe, lakana, ma muñal ngal laato, khayran, ko jam, lahum, wonande ɓe. Wallahu, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Ko hono nii ne kay, a nani de, mbaddata e tedduɗo ma. Wat neɗɗo tedduɗo ma, a haanaani lokde ɗum innde mum caggal galle mum. Sa ari wiyaama ne nder, e si ko tedduɗo ma, ceerno jooɗo fattu haw yalta. Ceerno ma jinnaaɗo ma. Oɗo hakke aɗa hokka ɓe, hono oɗo hakke. Wa nazala, aaya jogorɗo arde o jippiima, fil Walid ibni Uqbata. Wa qad ba'athahu nabiyyu, annabi neli mo sallallahu alayhi wa sallam, ila Banil Mustalaq, e faade ngol ɗo leñol. Manande Musdik an omo nanngoy jakka. Fa khafahum, o huli yaade. O huli wiide annabi o yahaani. Kadi o huli yaade to yimɓe to. Li tiratin, sabu mette, kanat laatinooɗe, baynahu, hakkunde makko, wa baynahum, hakkunde maɓɓe, fil jahiliyati, hade Islam arde. Eɓe nguurduno wotte hakkunde maɓɓe. Faraja, o wi, o rutti. Wa qala, o wi Annabi, innahum, kamɓe de, mana'u sadaqata, ɓe kaɗi kam asakal. Te kadi ngannda de, wa hammu, ɓe kimmiri, bi qatli, yidde warde mi. Ɓe njiɗi hay warde kam taw o yettoyaaki. Fa hamma Annabiyyu, Annabi himmini, sallallahu alaihi wa sallam, bi ghazwihim, e yaade honoyde ɓe. Fa jaa'u, ɓe ngari, munkirina, eɓe njeddi, ma qalahu, ko sahaaba o haali, anhum, ga maɓɓe. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, e hey mon gomɗinɓe Allah, in ja'akum, so addani on, fasiqun, jaltuɗo ɗoftaare, bi naba'in, e kabaaru, fatabayyanu, laɓɓitino ɗe laaɓɗo gonɗude kabaaru o e fengol kabaaru o. An tusibu, wata on keɓde, qawman, yimɓe, bi jahalatin, majjere. Fa tusbihu, mbattinon, nadimina, oɗon nimsi, ala, e dow ma fa'altum, ko mbaɗɗon, minal khaɗa'i bil qawmi. Aywa, ɗum ɗo noon ne meɗen. Ɗum ɗo ene meɗen. Kaari ko ni wayi, omo waɗa ko ɓuri ɗum. Wona noon kay, Ceerno. Neɗɗo so wiyaama ko ndaani ko ni, Allah wi nelaaɗo Allah ko laɓɓitino ɗe. So wiyaama kaari waɗi, noddu kaari lamndoɗaa ɗum. Kono alaa, omo waɗa ko ɓuri ɗum tan, nanngiraama ɗum kadi. Toñannge ɓurata ɗum, Ceerno. Ma ndeno ɗon ne feewi. Huunde fof ko neɗɗo haalan ma e neɗɗo, Ceerno, laɓɓitino. Ngannda ko ɗum woni, wata naatde ɗa yaltata. Wa alamu, ngannde e nder mon, Rasulallahi, nelaaɗo Allah. Wata kaale fenaande. So on kaali fenaande tan de, Allah haaltanan mo. Allah wi ndaani, law yuti'ukum, so nelaaɗo woodi ɗoftaade on, fi kasirin, e ko heewi, minal amri, e geɗe ɗe kabroton mo ɗe, la anittum, on bakkodinan mo. Walakinna Allah, kono Allah, habbaba, o yiɗi, ilaykum, fewde e mon, al imana, limanaagal. Wa zayyanahu, o yonni limanaagal ngal, fi qulubikum, e ɓerɗe mon. Wa karraha, Allah añi, ilaykum, fewde e mon, al kufra, keefeeru, wal fusuqa, yaltude ɗoftaare, wal isyana, e goofi. Ulaika, ɓen, humur rashiduna, ngoni fewɓe. Fadlan, ɗum ɗon ko ɓural, min Allahi, gimmoringal to Allah. Wa ni'matan, ko neema immaade to Allah. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo, hakimun, karallo. Allah wi, wa in ta'ifatani, so tawi pelle ɗiɗi, minal mu'minina, immaade e juulɓe, nazalat fi qadiyatin hiya anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah, rakiba, o waɗɗinooma himaran, mbabba. Awa, nelaaɗo Allah waɗɗiima mbabba. Enen hannde gooto fof hoore mon ne honko e asamaan, so mi waɗii ni yo mi waɗɗo mbabba. Nelaaɗo Allah de waɗɗiima ɗi. E nana wendi. A nanii de, aw marra, wa marra, o wirti. A nanii de, alabni Ubayyin. Nelaaɗo Allah ɗo waɗɗi mbabba ba, mbabba ba wirti mawɗo naafigeeɓe Madina. Tan fa balal himaru. A nanii de, mbabba Annabi waɗɗi ba soofi. Fa sadda ibnu Ubayyin anfahu. Ƴeew tan naafiga oɗo mbabba ba taarotooɗo. O ɓami wutte makko, o sukki kine makko. Fa qala ibnu Rawahata. Sahaba Annabi ene wiya Ibnu Rawahata. On wi mo, wallahi, barke Allah. La bawlu bawle himarihi, mbabba Annabi waɗɗi ba, atyabu, ene ɓuri uurde, min miskika, e lati ma mbicciɗa o. On sahaba o wi mo ni. Fa bana, fa kana, laatinooma, bayna, ene hakkunde, qawmayhima, yimɓe maɓɓe ɗiɗo. Sahaba Annabi Ibnu Rawahata e Ubay, a nani, mawɗo naafigeeɓe, ene wonno hakkunde maɓɓe mette seeɗa. Darbun, fiirude, bil aydi, e juuɗe. Ɗon e ɗon ɓe naatondiri, ɓe ngoni e fiide, haɓde. Wanni aali, ɓe ngoni e fiidirde paɗe. Wassa'afi, e looci tamro. Iqtatalu, so ɓe kaɓi. Allah wi, fa aslihu, moƴƴine, baynahuma, hakkunde maɓɓe. Yimɓe kay so mbaddi, moƴƴine hakkunde maɓɓe. Allah wi, fa in bagat, so bewi, tooñi, ihdahuma, gooto e fedde nde, alal ukhra, e dow woɓɓe ɓen. Ɓee ɗon jaggiti haa ɓurti. Allah wi, onon juulɓe ɓe, fa qatilu, kaɓe, allati, ɓen, tabghi, ɓe tooñɓe, bewɓe e dow ɓeya, Hatta tafi'a, haa ɓe ndutto ila amrillahi, e yamiroore Allah. En kaalnii ɓe, ɓe njaɓaani. Eɓe ɓeydi tinnude. Allah wi ko enen juulɓe fof ndenden ɓeen ɗon, kaɓen e maɓɓe mbele ɓe ndutto, haa ɓe ndutto. Allah de haɗi. Ɗum woni ko wi. Fa in fa'at, so ɓe nduttiima, tinne fa aslihu, moƴƴine baynahum, hakkunde maɓɓe, bil adli, e nunɗal. Wa aqsitu, nunɗe. Inna Allaha, Allah de, yuhibbu, ene yiɗi, al muhsinin, nunɗuɓe. Allah wi, innamal mu'minuna, gonɗinɓe Allah, ikhwatun, ko ɓe musidɓe, fid diini, to diine. Fa aslihu, moƴƴine, bayna akhawaykum, hakkunde musidaagal mon. Ida tanaza'a, so on luurondiri. Wattaqullaha, kule Allah, la'allakum, mbele onon, turhamuna, oɗon njurme. Ya ayyuhalladhina amanu. Hey mon gomɗinɓe Allah. Allah wi, la yaskhar, wata jalkit. Aaya o jippi ko wafdu Tamimin. Hina sakhiru, saanga nde heeferɓe njali. Nde ɓe njali min fuqara'il muslimina, juulɓe waasɓe ɓe. Ka Ammar wa Suhaybin. Wa sukhriyatu, ngol ɗo jalkilgol. Al isdira'u ko hoynude. Wal ihtiqaru kadi ko hoynude. Qawmun, worɓe. Min qawmin, immaade worɓe. Worɓe wata njalkit worɓe. Asa yaama an yakunu. Nde laatoto jaleteeɓe ɓe. Khayran, eɓe ɓuri moƴƴude, minhum, e jalooɓe ɓe, indallahi, to Allah to. Allah wi wata wanno. Wala nisa'un, wona rewɓe. Min nisa'in, ne njalkita rewɓe. Asa yaama an yakunna. Nde laatoto jalkitteeɓe ɓe. Khayran, ene ɓuri moƴƴude, minhunna, e jalkitooɓe ɓe. Qala Anas, Anas wi, nazalat, o aaya jippi fi Safiyatu bintu Huyay. Balagaha, yettimo. Anna Hafsata, yumma Hafsa. Qalat, wimo, bintu yahudiyin. An ka ɓi yahudiyanke. O wimo ndani. Fa bakat, tan Safiya o woy. Fa dakhala alayha annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah naate dow makko, wa hiya, tawa Safiya, tabki, ene woya. Fa qala, Nelaaɗo wimo, ima yubkiki, hoko waynatuma? Qalat, debbo o wi Annabi. Qalat li Hafsa. Hafsa de wi kam hannde haala yahaani araani. Inni min bintu yahudiyin, ko mi ɓi yahudiyanke. O wi ndani. Anndi Hafsa o ko joom suudu Nelaaɗo. Fa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. A nani de Nelaaɗo wi. A nani de libnati nabiyyin. An ka ɓi annabi. Wa ammuka, bappaño ma, nabiyyun, ko annabi. Wa innaki, an ne kadi, la tahta nabiyyin, aɗa les annabi. Annabi wi mo ndani. Fa, a nani de, fa fima taftakhiru, holko ɓe mbasoto aleyki e dow ma? Bappa, ɓi, a nani de, ka ɓi annabi. Bappaño ma ko annabi, annabi resma. Nelaaɗo Allah wi mo ni. A nani de, ɗum woni ko wi. Summa qala, Nelaaɗo Allah wi, ittaqillah, hul Allah. Ya Hafsata, e ma Hafsa. A nani de, wa dhakiri nisa'i. Jangtaade ɗo rewɓe. Addani Allah wiide wata worɓe njalkit worɓe, wata rewɓe njalkit rewɓe. A nani de, li mazidi, ko ɓeydude, al idahi, laɓɓinde, wa tabyini, e feññinde. Wali dafi, e duñde. Tawahhumin, a nani de, tumgol. Anna hadha nahyu, ko haɗa ɗo ko, khasun, koko heerori, bir rijali, e worɓe tan. Sinno tawino Allah wiyano ni, sikkete ɗum ɗo ko worɓe tan jeyi ɗum. Allah wi, wala talmizu, wata ngaybine, anfusakum, ko'e mon ngaybon. Allah wi wata mbaɗe ɗum. Wala tanabazu, wata noddondire, bil alqabi, e coowooje. Bi'sa, boni, alismu, innde. Al fusuqu, yaltunde ɗoftaare, ba'dal imani, caggal limanaagal. Wa man lam yatub, kala mo tuubaani, fa ulaika, ɓeen, humu zalimuna, ngoni tooñɓe. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, e hey mon gonɗinɓe Allah, ijtanibu, ngoɗɗitoɗe, kasiran, ko heewi, mina zanni, e sikke. Inna ba'da zanni, yoga e sikkete, ismun, ko bakkat. Sikkitaade tan, no njeeɗa fof ɓernde ne miijo ko boni, moƴƴaani. Allah wi, wala tajassasu, wata ñukkinoɗe, wata ndewinoɗe. A nani de ayibaaji juulɓe. Kaari no woori hannde, no finiri hannde, no waɗiri to. Walla nela ɓinngel ma yo yaa toon humpito ko woni toon, ara haalan ma. Allah wi wata mbaɗi. Allah wi wala yaghtab, wata ñoo. Awa ba'dukum, yoga mon, ba'dan, yoga. A tawi gooto e men ñoo goɗɗo on. Nde tawnoo ñoore ko huunde bonde. Joomum ɓamata ko moƴƴi ma. Bonɗi mum itte kokkeɗa. Won annduɓe ne mbiya saɗa ño'a ñoo yumma. Saɗa ño'a ñoo baamma. Moƴƴi ma kamɓe en ɓama. Wata goɗɗo kay ɓam moƴƴi ma. Haala ka ko ni wayi. Allah wi a yuhibbu, ene yiɗi, ahadukum, gooto e mon, an ya'kula, nde ñaamata, lahma, tew, akhihi, musiɗɗo makko, mayyitan, ene maayi. Fa karihtumuhu, ngañɗon ɗum ɗon. Wadde ngañe ñoode neɗɗo. Ittaqullaha, kulee Allah. Inna Allaha, Allah, tawwabun, ko jaɓoowo tuububuya, rahimun, jurmotooɗo. Allah wi, ya ayyuhan nasu, e hey mon yimɓe, inna, minen de, khalaqnakum, min tagi on, min dhakarin, immaade e gorko, wa unsa, e debbo. Wa ja'alnakum, min mbaɗi on, shu'uban, kon cincindi, wa qaba'ila, a nani de, e leƴƴi. Allah wi mbaɗirmi ɗum li ta'arafu, ko haa nganndondiron. Allah wi tagi en, o waɗi en leƴƴi leƴƴi. A nani de, o waɗi en kinɗe kinɗe. Ko haa nganndondiren. Ɗum woni de ko Allah wi. Inna akramakum, ɓuri on teddude, indallahi, to Allah, ataqakum, ko ɓurɗo on hulde Allah. Ko mi leñol kaari. Ko ɗo hinde amen iwata. Miɗen jaɓa ɗum, min jaɓata ɗum. Kulɗo Allah o de, e si an a hulani Allah, to Allah to kanko ɓurma. Mi annda ga aduna ga de. Allah wi, inna akramakum, ɓuri on teddude, indallahi, to Allah tan, atqakum, ko ɓurɗo on hulde mo kanko. Goɗɗo ala. En nganndi neɗɗo wat tampina hoore mum. A'azzukum indallahi, ɓuri en teddude to Allah to, aksarukum, ko ɓurɗo on, a nani de, taqwa, kulol. Fa hiya, kulol Allah, sababu, woni sababu, rif'atu, ɓamtaneede, alqadri, daraja, fi duniya, to aduna, wal akhirati, e laakhara. Wanzur, ndaar, ila qawlihi, e konngol Allah. Allah wi atqakum, ɓurɗo on hulde mo. Walam yaqul, Allah wiyani aksarakum malan, ɓurɗo on jawdi, hono no Umar Ñang warirta kam haala ñande fof ni. Wala jahan, wana daraja. Hay hanki jamma koye ɗum woni reftude. Wala ahsanukum, wana ɓurɗo on yodde suura tambaji. Haaju Allah ala e ɗum. A nani de? Ɗum woni ko wala gayru dhalika. Wana ko jiiɗa e ɗum. Min al umuri, e geɗe alledi, e geɗe tafnaɗe ne gasa. Kono gasa ko, Allah mantirta ɗum neɗɗo. Allah mantirtuma tan ko kulol ma e makko. Inna Allaha, Allah, alimun, ko ganndo, khabirun, kumpitiiɗo. Qalatil a'rab, yimɓe gure dow mbi, wiyama ko dental e Bani Usden. Amanna, min gonɗini e ɓerɗe amen. Qul lahum, Muhammad, wiyamɓe, lam tu'minu, on gonɗinani. Walakin, kono, qulu, mbiye, aslamna, min jebbilima. Walamma yadkhul, naatani, al imanu, limanagal, fi qulubikum, e ɓerɗe mon, ilal ana, ha joni. Lakinnahu, kono limanagal, yutawaqqa'u, ene jorta, minkum, e mon. Ɗo holluma l'islam e liman jiida. Wa in tudi'u Allah, son ɗoftima Allah, wa rasulahu, on ɗoftima nelaɗo Allah, la yalitkum, Allah, a'malikum, immade e golle mon, shay'an, hay hunde. Inna Allah, Allah, ghafurun, ko jafotoɗo, rahimun, jurmotoɗo. Allah wi, innamal mu'minuna, ay gonɗinɓe Allah, alladhina, ɓen, amanu billahi, gonɗinɓe Allah, wa rasuli, e nelaɗo Allah, thumma, refti, lam yartabu, ɓe cikkitake gonɗingol maɓɓe, wa jahadu, ɓe kaɓra, bi amwalihim, e jawɗele maɓɓe, wa anfusihim, e pittali maɓɓe, fi sabilillahi, e jingande diine Allah. Ulaika, ɓen, humus sadiquna, kamɓe ngoni gonɗuɓe e limanagal mum. Qul lahum, wiɓe, atuallimuna Allah, mate on gandinan Allah, bi dinikum, e diine mon. Wallahu, Allah, ya'lamu, Allah ne andi, ma fi samawati, ko wone asamanuji, wa ma fil ardi, e ko wone leyɗele. Wallahu, Allah, alimun, ko gandu, bi kulli shay'in, kala hunde. Yamunnuna alayka, eɓe mbaja e dow ma, an aslamu, wonde ɓe jebbilima tawa ɓe kaɓaka. Qul, wiyamɓe, la tamunnu alayya, wata mbaje e dow am, islamakum, listamagal moɗon. Bal, ɗaccu, Allahu, Allah, yamunnu, omo waja, alayya, omo moƴƴana, alaykum, e dow mon, an hadakum, Allah fewni on, lil imani, limanagal. In kuntum, son laatima, sadiqina, kon gonɗuɓe. Inna Allaha, Allah, ya'lamu, Allah ne andi, ghayba samawati, mirnindi asamanuji, wal ardi, e leyɗele. Wallahu, Allah, basirun, ko jiyowo, bima ta'maluna, ko golloton. Suratu Qaf, makkiyatun, illa wa laqad khalaqna as-samawati wal arda, al aya, fa madaniyatun, 45 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allawi Qaf. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Wal Qur'ani. Mi wondiri Qur'ana. Al Majidi tedduɗo. A nani de ɗum woni ko wi. Bal ɗaccu aji wal Qur'ani Qur'ana. Al Majidi tedduɗo. Ma amana gonɗinani. Kuffaru Makkata. Heferɓe Makka. Bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ya Qaf, Allahu a'lamu bi muradihi. Wal Qur'ani, mi wondiri Qur'ana. Al Majidi tedduɗo. Ma amana kuffaru Makkata bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bal ɗaccu ajibuɓe kawama. An ja'ahum batte are maɓɓe. Munzirun jertinowo minhum jeyaɗo e maɓɓe. Fa qala al kafirun. Heferɓe mbi hadha ngol ɗo jertingol. Shay'un ko ngol hunde ajibun hawnide. Heferɓe ɓe mbi, a idha mitna mata so min mayi. Wa kunna min gonti turaban ko min leydi. Narji'u miɗen duttine ga aduna ga min lamde ko min mbanno. Zalika ruttinede nde. Raj'un ko ruttingol ba'idun goɗɗungol. Qad alimna Allah wi miɗen gandi. Ma tanqusu ko ustata. Al ardu leydu minhum e maɓɓe. Wa indana ene ga amen ga. Kitabun deftere hafidun rende geɗe maɓɓe kala. Ɗum woni lawhil mahfud. Allah wi bal ɗaccu kazzabu ɓe penni. Bil haqqi Qur'ana. Lamma ja'ahum tuma nde Qur'ana adda maɓɓe. Fahum kamɓe e kabaru annabi. Fi amrin eɓe e kabaru marijin porwotoɗo. Sa'aji ɓe mbiya ko bilejo. Qur'ana ko bilewu. Sa'aji ɓe mbiyama ko jimowo. Qur'ana ko jimri. Sa'aji ɓe mbiyama waganke. Qur'ana ko wagankagal. Falam yanzuru. Mate ɓe ndarani. Ila sama'i fewde asaman. Ka'inatan gonɗo fawqahum dow e maɓɓe. Kayfa hono banaynaha. Min mari amadin dosgal ala. Piyo ala, kaɓɓol ala, bilmbol ala. Wa zayyannaha. Min cingiri asaman keɗɗo e aduna o. Bil kawakibi e koɗe. Allah wi wa ma laha. Alana asaman o de min furujin e gebbi. To gewol woni. Ɗum ɗo a nani de ɗum woni koɓe. Wal arda leydi ndi. Allah wi madadnaha min bertini. E dow ndiyam. Wa alqayna min berli. Fiha e mayri rawasiya kaaƴe mawɗe. Wa ambatna min punni. Fiha e mayri min kulli zawjin kala sifa bayijin joɗɗo. Tabsiratan. Ɗum ɗo ko yirude ko tiskuya. Wa zikra ko waaju li kulli abdin. Wonande kala maccuɗo munibin. Kewɗo ruttade e ɗoftade min. Wa nazzalna. Allah wi min jippini. Minas sama'i immate dow asamanuji. Ma an ndiyam mubarakan mbaɗaɗam barke. Fa ambatna bihi. Min punniri ndiyam ɗam jannati gese. Wa habba e gaweje alhasidi coñeteɗe. Wan nakhla tamoreje. Basiqatin towɗe. Laha ene wodani tamoroje ɗe. Tal'un piindi nadidun pawpartodirndi. Allah wi mbaɗirmi ɗum rizqan ko njeɗu lil ibadi wonande jiyaɓe. Mi tagarani ɗum ha jamne hen. Mi ñamata mi ala debbo walla ɓiɗɗo mi resana ɗum. Onon tan jeyi. Wa ahyayna bihi. Min gurtini ndiyam ɗam. Baldaten leydi maytan mayruni njoru. Kadhalika hono wurtinde ɗeɗo geɗe. Al khuruj woni yaltugol meɗe yimɓe ɓe e nder qabriji munen. Allah wi kazzabat fenni. Qablahum ko adiɓe qawmu Nuh yimɓe Nuh. Wa ashabu rassi yimɓe dundu. Walla mbiya yimɓe ɓundu. Ɗum woni yimɓe annabi Shu'aib. Wa Thamuda yimɓe annabi Salih. Wa Aduna yimɓe annabi Hud. Wa Fir'aunu e Fir'auna. Wa ikhwanu e musidɗo Lut, musidɓe Lutin Lut. Wa ashabul aykati e yimɓe dundu, ɗum woni yimɓe Shu'aib. Wa qawmu Tubba'in e yimɓe Tubba. Kullun kala ɓeɗo jangtaɓe. Kazzaba fenni ar-rusula nelaɓe ka Qurayshin hono no Qurayshiyankoɓe pennirmani. Allah wi fa haqqa joƴƴi. Wa'idi cabbojam. A nani de bo maɓɓe. Jippade lebte e dow maɓɓe. Allah wi a nani de. Afa ayina. Mate ronkinanmi. Afa ayina, mate aannan min, bil khalqi, e tago, al awwali, adango. Bal, ɗaccu, hum, kamɓe, fi labsin, eɓe sikke, min khalqin, immaade e tago, jadidin, heso. Wa laqad khalaqnal insana. Allah wi min tagi neɗɗo. Te wa na'lamu, miɗen nganndi, ma tuwaswisu, ko jolata soksokina, bihi, e makko, nafsu, fittaandu makko. Allah wi wa nahnu, minen, aqrabu ilayhi, ɓuri ɓallaade neɗɗo o e sabu ganndal amen, min habli, e ɓoggol, alwaridi, daande. Ɓoggol daande ma, ɗaɗol daande ma, no ngol wayi ɗakkaade e ma ni, Allah wi ene anndu ma haa ɓuri ɗum ɗon. Omo ɓalli ma kadi haa ɓuri ɗum ɗon. E nani de, id yatalaqqa, tuma nde hawri almutalaqqiyaani, hawrooɓe ɗiɗo. Almalakaanil muwakkalaani bil insaani ma ya'malu. Maleykaaji ɗiɗi deennaaɗi e dow neɗɗo, ndeena ko neɗɗo o gollata. Ñaamo, wa ani shimali, e nano. Qa'idun, ko ɓe jooɗiiɓe. Ma yalfidu, o wowlataa, min qawlin, e konngol, illa so wonaa ladayhi, e neɗɗo makko ɗo, raqibun, deenoowo, atidun, tawaaɗo. Nani de, wa ja'at, Allah wi ari, sakaratu, kaaɗeeki, almawti, maayde, bil haqqi, e goonga. Wa dhalika, nde maayde, ma kunta, koko laatinoɗaa, tahiidu, aɗa doga, aɗa wappo, aɗa ƴeŋƴo, aɗa hula, minhu, e muɗum. Dogdu e wappaade, a nani de, dandata. Wa nufikha fi suuri. Allah wi wutte Allah du. Sabu immital. Dhalika, ngol wuttugol. Yawma, woni ñalawma, alwa'idi, sabbaneede heeferɓe naatde e jahannama. Wa ja'at, ari, fiihi, e ñalawma o, kullu nafsin, kala fittaandu. To darordu to, ma'aha, ene wonde e kala fittaandu, sa'iqun, coggoowo. Maleyka ne sogga joomum. Wa shahidun, e seede. Mone seedoo ko golli, seedotoo ko juuɗe makko e koyɗe makko e terɗe makko. Allah wi, laqad kunta, laatinooma to aduna to, fi ghaflatin, aɗa e welsungo, min hadha nazili bika al yawm, e nde ɗo huunde jippiinde e dow ma hannde. Aɗa welsini noon ɗum to aduna. So wiyaama Nelaaɗo wi, mbiya eh. So wiyaama Allah wi, mbiya eh. Walla mbiya hol baawɗo ɗum ɗo. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa kashafna, min kunci, anka, ga ma, ghita'aka, welsungo ma. Welsungo ka iwaniima hannde. Fa basaruka, jiiɗe ma ɗe. Al yawma, hannde, hadidun, eɗe mbeli. Ko njeddunoɗaa ko nan dari yeeso ma. Wa qala, wiya qarinuhu, cindodiiɗo makko. Maleyka deenannooɗo golle makko, o wiya Joomiraaɗo, haada, ɗum ɗo ma woni huunde ladayya, ma ladayya, ko woni ɗo am, atidun, e taweede. Ko gollunoode Allah, ko golli ko kayitaaji mum nani, ni foti. Alqiya, Allah wiya mberlo ɗe, fi jahannama, e jahannama. Kulla kaffarin, kala keewɗo yeddude, anidin, canndallo, mananide, manna'in, kaɗoowo, lil khayri, e moƴƴere. Ittata asakal. So yii gittoowo, so ne waawre mum ne kay haɗa ɗum. Ni haala kafirtata. Mu'tadin, tooñoowo. Muribin, cikkitiiɗo e diine mum. Alladhi, on ja'ala, baɗɗo, ma Allahi, wondude e Allah, ilahan, allaaɓe, akhara, woɗɗo. Allah wiya, fa alqiyahu, mberluɗe mo, fil adhabi, e leepte, ashadidi, cattuɗe. Qala, wiya qarinuhu. Jooni noon naane ko maleyka keednooɗo e golle makko. Jooni qala, wiya qarinuhu, seyɗaane cinndondirnooɗo e makko. Seyɗaane biyannoo mo wata waɗ ko moƴƴi, waɗ ko boni. Seyɗaneeji ɗi mbiya rabbana, o seyɗaane wiya rabbana, joomi amen. Ma adghaytuhu, min mi majjinaani mo de. O mo njiiɗa hannde ane ari ne waɗi ko waɗi ko. Wonaa min majjini mo. Walakin, kono kana, o laatiima, fi dalalin, omo e majjere, ba'idin, woɗɗunde goonga. Qala ta'ala, Allah wiya, la takhtasimu, wata mbeñondire, ladayya, ɗo am ɗo. Ɗo kay hankadi, an seyɗaane o yo, e kanko ɗoftiiɗo mo yo, wata pooɗe ɗo haala. Wa qad qaddamtu, mi ardinino, ilaykum, fewde mon to aduna, bil wa'idi, e cabboƴa. Mi haalni noon kala mo jaɓaani mi naatan jahannama. Onon ɗiɗo fof ngari on jaɓaani. Alaa ko kaaldoton e am, ko toon tan paaɗon. Ma yubaddalu, wostittaake, alqawlu, konngol, ladayya, ɗo am ɗo, fi dhalika, e ko kaalmi ko. Wa ma ana, wonaa min Allah, bi dhallamin, ko mi tooñoowo, lil abidi, wonande jiyaaɓe. Yawma yaqulu, ñande wiyana, li jahannama, e jahannama, hal imtala'ati, a heewi ne? A haarine. Wa taqulu, jahannama wiya Allah, hal min mazidin, jati won ko ɓeydete. So ko ɓeyde ne woodi yo ar. Yaajne haa yaaja. Mo moƴƴondiraani e Allah goɗɗo watte toon. Wa uzlifat, ɓattine aljannatu aljanna. Lil muttaqina, wonande hulɓe Allah. Makanan, nokku, gayra ba'idin, mo woɗɗaani, minhum, ga maɓɓe. Fa yarawnaha, ɓe njiya aljanna o. Ɓe mbiyane, haada, ɗum ko njiyoton ko, onon ɓeeɗo ko coynotoɗon ko, ma tu'aduna, koko podananoɗon. Li kulli, wonande kala, awwabin, kewɗo ruttaade e ɗoftaare Allah, hafidin, deenoowo. Man khashiya arrahmana, on kulɗo Allah, bil ghaybi, e mbirniindi. Wa jaa, o addi ga laakara ga, bi qalbin, e ɓernde, munibin, ruttotoonde Allah, jaɓɓe Allah. Juulɓe ɓe mbiye, hulɓe Allah mbiye, udkhuluha, naate, bi salamin, e kisal. Zalika, ñalawma nde gasanta yimɓe aljanna naatde aljanna. Allah wi, yawmul khuludi, ɗum de woni ñalawma caasal. Naati yaltata. Lahum, ene woodani ɓe, ma yasha'una, kala ko ɓe njola, fiha, to aljanna. Wa ladayna, ene ɗo amen ɗo, mazidun. Anan lawi wa kam heewi. Ahlakna, ko min kalki. Qablahum, ko adiiɓe, min qarnin, e leñol. A nani de, hum ɓeen, ashaddu minhum, ene ɓuri makkanaaɓe sattude, batshan, sembe. Fa naqabu, ɓe mbitti, fil biladi, e leyɗeele. Hal yati min mahisin, a nani de won ƴoñorgal ɓe keɓi, caggal maayde nde. Inna fi dhalika al madhkuri, wono ko jangta ɗo ko, la dhikra, waaju, liman kana lahu, on mo laatani qalbun, haqqille, aw walla alqa sam'a, o werli nanɗe, o hetti waaju, wa huwa, tawa kanko nde o hettoto waaju nde, shahidun, omo tawni ɓernde makko. Allah wi, wa laqad khalaqna, wallahi min tagi, as-samawati, asamanuuji, wal arda, e leyɗeele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamanuuji e leyɗeele, fi sittati ayyamin, e nder fodde balɗe jeegom. Allah wi, wa ma massana, memaani min, min lughubin, e tampere kala. Tampere fof min njiyaani. Nani de, ko ɓe Yahuudiyankooɓe mbi, inna Allah, Allah de, istaraha, foftiima, yawma sabti, ñande aset. Ɓe mbi nde Allah golli a yetti aset, ñande mum o fofti. Ewa tan ka haala. Fasbir, muñ, ala, e dow ma yaquluna, ko ɓe kaalata. Wa sabbih, sennu, bihamdi rabbika, yettude joome. Ɗum woni juul aɗa yetti joome. Hol nden? Qabla, ko adii, tulu'i, fudde, ashamsi, naange. Juul ɗon julde subaka. Wa qabla al ghurubi, hade naange nge mudde. Juul ɗon sallifana e alasara. Wa min al leyli, jamma, fa sabbihu, juul toon geeƴeeji ɗiɗi. Ɗum woni futuro e geeƴe. Wa idbara, e rungtugol, as sujudi, sujud. Wastami, hetto an kaaldeteeɗo. Yawma yunadi, ñande ewni al munadi, gewnoto. Ñande Israfil noddi. Allahu akbar, min makanin, immade e nokku, qaribin, ɓalliɗo. Saharatu Baytil Miqdas. Hayre ne to Baytil Miqdas. O nokku ɓuri aduna o fof ɓallade asaman. Holno Asrafilu wiyata? O wiya, ayyatuhal idamul baliyatu. Asrafilu yeyna wiya, ey, hey mon ƴiye dappuɗe. Wal awsalu, e jokkorɗe, al mutaqatti'atu, taƴƴe. Wal luhumu, e tebbuuli, al mutamazzigatu, cidditiiɗi. Wa shu'uru, e cukuli, al mutafarriqatu, ceertuɗi. Inna Allaha, Allah de, ya'murukunna, ene yamira on, an tajtami'na, nde ndentoton jooni jooni, li faslil qada'i, sabu sernude ñaawoore. So yeyni o gayni, gooto fof ko iwno e mum, maayno, rappuno, arta e muɗum. Ni tan ala ka firta. Yawma yasma'una, ñande ɓe nani. Tagoore nde nani, as-sayhata, haangacaango, bil haqqi, e goonga. Zalika, ñalawma yeynugol e nangol. Allah wi, yawmul khuruj, on woni ñalawma yaltugol e nder goɓle meɗen. Allah wi, inna, minen, nahnu, minen, nuhyi, minen ngoni wurnooɓe. Wa numitu, minen ngoni warooɓe. Te kadi, wal masiru, ruttorde, ilayna, fewti ko ga amen ga. Sinno so wariima, o anandi o wurnima, o wariima. Aɗa jogii ɗo kuccuɗa ko wona ruttaade to makko to. Ɗum kam ne newotono. Kono o wuurnan, o wara te alaa ɗo huccete sana to makko to. Ɗum woni ko ala ka firtata. Yawma tashaqqaqu. Allah wi ñande seeki al ardu, leydi ndi, anhum, ga maɓɓe. Sira ana yaccaade. Zalika, seekaade leydi ndi. Hashrun, ko renndinirdu, ko mooɓru, Yasirun, Allah wi moɓru newindu alayna ga kattanɗe amen. Minen, a'lamu ɓuri anndude bima yaquluna ko ɓe kaalata. Wa ma anta wona an Muhammad bi jabbarin ka gurtaɗo alayhim e maɓɓe. Fa dhakkir waajoro bil qur'ani qur'ana man yakhafu man hula wa'idi cabbojam. Suratu Dhariyati makkiyatun 60 aya. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi wa dhariyati. Mi wondiri keneeli ƴarotooɗi leydi. Zarwan e ƴarogol. Innama tu'aduna. Ko podanteɗon e immital la sadiqun ko goonga. Wa inna diina joɓondiral golle caggal hasboore la waqi'un ko ko watta. Fal hamilati. Mi wondiri duule dondotooɗe ndiyam. Waqaran e teddugol. Innama tu'aduna. Ko podanteɗon e immital la sadiqun ko goonga. Wa inna diina joɓondiral golleeji caggal hasboore la waqi'un ko ko yanata. Allah wi, nani de fal jariyati. Mi wondiri laaɗe laylaytooje e dow ndiyam yusran e newya. Innama tu'aduna. Ko podanteɗon immital la sadiqun ko goonga. Wa inna diina joɓondiral caggal hasboore la waqi'un ko ko waɗata, ko ko yanata. Fal muqassimati. Allah wi mi wondiri maleykaji peccooji arsukaaji e toɓooli e ko jiida e ɗum hakkunde jiyaaɓe e leyɗeele. Amran e yamiroore Allah. Innama tu'aduna ko podanteɗon e immital la sadiqun ko goonga. Wa inna diina joɓondiral golleeji caggal hasboore. Allah wi la waqi'un ko ko yanata. Sama'i mi wondiri asaman. Zaati asaman joomiraawo alhubuki laabi. Nde wonno asamanuji woni laabi maleykaji. Innakum onon makkanaaɓe. La fi qawlin anani de oɗon e konngol e kabaaru annabi. Mukhtalifin luurngol. Saaji mbiyan ko bileejo, sa mbiyan ko jimo. Yu'faku ene firlito. Anhu ga annabi man ufika on pirlitaaɗo ga peewal. Qutila huɗaama alkharrasuna fenooɓe. Alladina ɓen hum kanum en. Sahuna ko welsindi fi ghamratin e majjere mumen. Yas'aluna eɓe lamndo annabi. Lamndagol jalkidde. Ayyana holtuma. Yawmuddini ñalawma joɓondiral golleeji. Yawma on ñalawma hum kamɓe. Yuftanuna eɓe leepte ala naari e jeynge. Allah wiya zuqu meɗe fitnatakum leeptugol mon. Haada ɗeɗo leepte. Alladi ko ɗen kuntum ɗe laatino ɗon tastajiluna oɗon jacco bihi e majje. Allah wi innal muttaqina. Hulɓe Allah fi jannati. Ɓe ngone leɗɗe ne ngila. Akhidina eɓe nangi. Ma atahum ko hokki ɓe rabbuhum joomi ɓe baraji. Innahum kamɓe kanu ɓe laatima. Muhsinina eɓe moƴƴinno to aduna qabla dhalika hade maɓɓe naalde aljanna. Kanu ɓen laatinom. Qalilan ne famɗi minal leyli e jamma. Ma yahja'una ko ɓe ɗaanoto. Sabu dartude weli Allah. Ɗaanade maɓɓe jamma heɓani. So ɓe ɗaanima seeɗa, ɓe ngimmo ɓe kuccondira e Allah. Ɓe darta e Allah holno ɓe keɓirtamo e ananide e holno ɓe belnortomo ɓe jiitamo. Kadi ɓe ndento hen leepte Allah. Wa hum kamɓe yastaghfiruna. Eɓe ngimsino bil ashari e wendogoji. Wendogo nana jomumen. Ene jokkodira astaghfirullah. Fi amwali wone jawɗele maɓɓe. Haqqun haqqe lissa'ili wonande ñaagiɗo. Wal mahrumi ñaagotako. Wa fil ardi wone leydi ndi. Ko wayno kaaƴe e leɗɗe ananide ko wayno kaaƴe. Ko wayno maaje e leɗɗe ɓesnoje puɗi. Ayatun dalillaji tindinoje kattande Allah. Lil muqinina wonande yananaɓe. Wa fi anfusikum hay e ko'e mon. No Allah tagiri on fuɗɗogol ha yetti katudi. Afala tubsiruna. Mate on jiyata ɗum ɗo. Tindinoro ɗum ɗum golle kattanɗo. Wa fi samai wone asamanuji rizqukum arsukaji mon. Wa ma tu'aduna e ko podante ɗon. Minal ma'abi ruttorde. Was sawabi wal iqabi. Fa wa rabbi samai. Mi wondiri jeyɗo asamanuji. Wal ardi e leyɗele. Innahu ko podante ɗon ko la haqqun ko gonga. Misla yeru ma no nden hunde annakum onon tantiquna o. Oɗon wawla. Hal ataka arema. Hadisu yewtere dayfi Ibrahima. Hoɓɓe Annabi Ibrahima. Al mukramina, teddinaaɓe. Wiyaama ko ɓe 12. Wiyaama ko ɓe 10 walla 13. Kala no ɓe mbayi fodde, anndu kam Jibril ne e maɓɓe. Idh dakhalu alayhi, tuma nde ɓe naati e dow Ibrahima. Fa qalu, ɓe mbi, salaman, kisal. Qala, Ibrahima wi ɓe, salamun, kisal. Ibrahima wi ɓe, qawmun, onon de kon yimɓe munkaruna, faytaaɓe. Minen de min nganndaa on. Kono Ibrahima miiji ɗum ko e ɓernde mum. Faraga, Ibrahima ooñi, ila ahli, fewde koreeji makko, sirran, e suuɗaade. Fa jaa, o addani hoɓɓe ɓe, bi ijlin, e ngaari, saminin, payndi. Nani de, walla mbiya nguuɗaandi. Fa qarrabahu, o ɓattini ngaari ndi, ilayhim, fewde e maɓɓe. Qala, o wi hoɓɓe ɓe, in ala ta'kuluna, on ñaamata? Arada alayhimul akla, o arde maɓɓe ñaamde, ɓe njaabaaki. Maleyka ñaamata. Kanko sikki arɓe ɓe ko yimɓe. O suwa anndu ko maleykaaji. O addoyi ngaari nduɗaandi. Fa awjasa, o mofti. Khifatan, kulol. Minhum, e maɓɓe. Qaalu, hoɓɓe ɓe mbi mo, la takhaf, wota hul. Inna, minen ɓee ɗo, rusulu, ko min nelaaɓe rabbika, joome. Wa basharuhu, ɓe mbeltiniri mo, bi ghulamin, e cukalel, alimin, kewngel ganndal. Fa atu, debbo makko biyeteeɗo Saratu, fi sarratin, e wullaango. Fa sakkat Saratu, o hellini, wajhaha, yeeso mum. No foti weltaade. O fii hoore makko hello e haqqille. Wa qalat, o wi, ajuzun, nayeejo, aqimun, dimaro, lam talid, mo jibinaani. Duuɓi mum ko 99. Duuɓi gorko mum ko 120. Qaalu, maleykaaji ɗi mbi mo, kadhalika, ko hono ni, kadhaliki, ko hono ni. Qaala, woni ko wi rabbuki, joome. Innahu, joome, huwal hakimu, kanko woni karallo, al alimu, ganndo. Qaala, Ibrahima wi hoɓɓe ɓe, maleykaaji ɗi, fama khatbukum, hol kabaaru mon, ayyuhal mursaluna, e he mon nelaaɓe? Qaalu, ɓe mbi, inna, minen, ursilna, min nelaama, ila, fewde, qawmin, yimɓe, mujrimina, heeferɓe. Li nursila, min ngoppita, alayhim, e dow maɓɓe, hijaratan, kaaƴe, min tinin, immaade guuɗiraaɗe jeynge jahannama, musawwamatan, baɗaaɗe maale. Kala hayre mo saamata e mum, innde mum ne winndi heen. Inda rabbika, to joome, lil musrifina, wonande fakitiniiɓe. Fa akhrajna, min njaltini, man kana fiha, kala wonnooɓe to gure Annabi Luuɗu, minal mu'minina, e juulɓe. Min njaltiniri juulɓe ɓe, li ihlaki, sabu yiɗde halkude, alkafirina, heeferɓe. Allah ɓe mbi, wi, fama wajadna, min tawaani, fiha, to gure to, gayra baytin, ƴeew tan so wonaa galle gooto, minal muslimina, e juulɓe. Ɗum woni a nani de Luuɗu e ɓiyi ko en rewɓe ɗiɗo. Wa tarakna fiha, min ngoppi e wuro ngo caggal halkeede heeferɓe ɓe, ayatan, maale halkeede ɓe, lilladina, wonande ɓeen, yakhafuna, ɓe ne kula, al azaba, leepte, al alima, musde. Wa fi Musa, a nani de kabaaru qissa Musa, id arsalnahu, tuma nde min neli mo, ila Fir'auna, fewde Fir'auna, mutalabbisan, mo jibindiri, bi sultanin, e hujja, mubinin, peeñɗo. Fatawalla, Fir'auna runki ga limanaagal, bi rukni, a nani de, a nani, bi ruknihi, e konu makko. Wa qala Musa, o wi, wa qala li Musa, o wiyani Musa, wo oɗo sahirun, ko bileejo, aw majnunun, walla kaangaɗo. Fa akhadnahu, Allah wi min nangiri mo leepte, wa junudahu, e konu makko. Fa nabadnahum, min berliɓe, fil yammi, e nder maayo. Ɓe njooli wahɓe Fir'auna, mulimun, ko ñiŋaaɗo, sabu ko fenni nelaaɓe ko. Wa fi ihlaki Aadin, wone halkeede yimɓe Annabi Huudu, ayatan, maale. Id arsalna, tuma nde min ngoppiti, alayhim, e maɓɓe, arriha, henndu, al aqima, ndu jam alaa e muɗum. A nani de, ɗum woni kooɓe. Ma tadaru, henndu ndu oppaani, min shay'in, e huunde, ko wayno fittaandu, walla jawdi, atat, ndu ari, alayhi mum, illa ja'alathu, so wonaa waɗi huunde nde, karramimi, hono huunde rappunde ni, kal baali al mutafattit. Kadi yimɓe Annabi Salih, ayatan, teskuya, id qila lahum, tuma nde ɓe mbiyana, tamma nde ɓe mbori ngelooba ba, tamatta'u, dakmitoɗe, hatta hinin, haa saanga timmugol laja mon. Fa ataw, ɓe mawnikini, an amri, ga yamiroore, rabbihim, joomiɓe. Fa akhadhathum, nangi nanngi ɓe, as-sa'iqatu, haacaango. Wa hum, kamɓe, yanzuruna, eɓe ndaara. Fama stata'u, Allah wi ɓe kattanaani. Min qiyamin, e runndude ɓe ndaroo ɓe ndoga nde leepte ɗe ngarata. Wa ma kanu, ɓe laataaki, muntasirina, eɓe njofto e dow kalkuɗo ɓe o. Allah kam so halki yaftetaake. Wa qawma Nuhin, yimɓe annabi Nuhu, min qablu, ene adii jangtaaɓe ɓe. Innahum, yimɓe annabi Nuhu, kanu, ɓe laatima, qawman, ko ɓe yimɓe, fasiqina, yaltuɓe ɗoftaare. Allah wi, wassamaa, asamaan o, banaynaha, min maari mo, bi aydin, e sembe. Wa inna, Allah wi, minen, la musi'una, ko min hattanɓe. Law goonga. Wal arda, leydi, farashnaha, min berti ɗi. Fa ni'ma, taari, al mahiduna, wertooɓe hono minen. Wa min kulli shay'in, kala huunde. Allah wi, khalaqna, min tagi ɗum, zawjayni, ko geɗe ɗiɗi ɗiɗi. A nani de? Asamaan e leydi. Samaa wal arda, asamaan e leydi. A nani de, ka zakari, a nani de, ka zakari, ko wayno gurel. Wal unsa, e dewel. Was samaa'i, asamaanuuji, wal ardi, e leyɗeele. Was shamsi, naange, wal qamari, e lewru. Was sahali, njaareende, wal jabali, e kaaƴe. Was sayfi, ceeɗu, was shitaa'i, e dabbunde. Wal hulwi, ko weli, wal haamidi, e ko lammi. Wan nuuri, ko jalbi, wal zulmati, e ko niɓɓiɗi. Allah wi fof ko ni waɗi. La'allakum, mbele onon, tadhakkaruna, oɗon mbacco. Allah wi, fa firru, ndoge, ilallahi, fewde Allah. Ndoge fewde Allah. Ndogon leepte Allah. Holno leepte ɗe ndogirte? Ɗoftoɗaa mo, mbasa wofde mo. Ɗum alma'ana, haysu alimtum, nokku ɗo ngannduɗon. Annallaha, Allah, wahidun, ko gooto. La sharika lahu, dendidiiɗo alanaa mo. Wa annahu, kanko Allah, addaru, kanko woni lorloowo. Annafi'u, kanko woni nafoowo. Almu'ti, kanko woni kokkoowo. Almani'u, kanko kadi woni kaɗoowo. E si oɗon nganndi ɗum e makko, falja'u, ƴooñoɗe, ilayhi, fewde Allah. Ahra'u, njaccoɗe, ila ta'ati, e ɗoftaade Allah. Wal firaru, dogde faade to Allah to. Maratibun, waɗi ko martabaaji. Fa firarul amma, dogdu huuɓtodindu, ndu ngannduɗaa enen fof eɗen e nder mum. Minal kufri, ko dogde keefeeru, wal ma'asi, e goofi, ilal imani, fewde limanaagal, wa ta'ati, e ɗoftaade. Ɗum ɗo ko dogdu yimɓe fof. Wa firarul khassa, dogdu heerindu ene toon. A nani de, min kulli shaghilin, immaade kala suklina anillahi, ga Allah. Won dogɓe tan ngacci pop so wonaa Allah. Kal mali wal waladi, ila shuhudillahi, fewde seedaade Allah. Wal inhimaku, e tamaade, fi ta'ati, e ɗoftaare Allah. On firlitta juz'an, tergal, min ajza'i, terɗe makko, li ghayrillahi, ko wonaa Allah. Fa kama anna Allah, hono no nganndirɗaa Allah, fi khalqil abdi, e tagde maccuɗo, wahidun, ko kanko tan. Aɗa anndi Allah tan taga ma, goɗɗo alaa. Falyakunil abdu, maccuɗo ne yo laato, fi iqbalihi, e huccinde mo, ala rabbi, e joomi ko, wahidan, kanum tan. Allah tan tagma, anne huccide Allah tan. Ni tan haala ka firtat. Bi haysu nokku, la yaj'alu, wata waɗ, fi qalbihi, e ɓernde makko, ghayru, ko jiida, hubbi, yidde, rabbihi, joomi ko. Wa falyatanafas, yo reerɗu, almutanafisuna, reerɗooɓe, fi dhalika, e ɗum ɗo. Ni min nadirun, ko lakum, wonande on, minhu, immaade leepte, nadirun, ko mi jeertinoo mo, binum, peñi. Wala taj'alu, wata mbaɗe, ma Allahi, wondude e Allah, ilahan, allaaɓe, akhara, won. Inni min, lakum, wonande on, minhu, immaade e leepte, nadirun, ko mi jeertinoo mo, binum, peññinɗo jeertingol. Allah wi nelaaɗo Allah, kadhalika, ko hono ni, ma ata, arani, alladhina, ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe, min rasulin, e nelaaɗo, illa, so wonaa, qaalu, ɓe mbi, huwa, nelaaɗo o, sahirun, ko bileejo, aw majnunun, walla kaangal. Atawasaw, ɓe njamirndini kamɓe fof, bihi, ɗum ɗon. Bal ɗaccuhum, kamɓe, qawmun, ko ɓe yimɓe, taaghuna, bewɓe e majjere, renndude e kaa ɗo haala. Fatawalla, ɗuurno, anhum, ga maɓɓe. Fama anta, wonaa an, bi malumin, ka ñiŋaaɗo. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa zakkir, waajoro, Qur'aana. Fa inna zikra, waaju, Tanfa'u, ene nafa, al mu'minina, gonɗinɓe Allah. Ni de Allah wi. Wal ma'ana, ɗum firtata. La tatruku, wata oppu, at-tazkira, waajaade. Fa rubbama, heewi, intafa'a, naftoro, bihi, e waaju o, man alima Allahu, mo Allah feññinirta ganndal, imanahu, limanaagal mum. Mo yu'khadhu, ne nannge, min al ayati, aaye, annal bala'a, musiba, la yanzilu, jippotaako, bi qawmin, e yimɓe. Yimɓe keɓata musiba. Wa fihim, tawa ene e nder yimɓe ɓe, al mutadhakkiruna, waajotooɓe. Lima warada, sabu ko haala. Inna Allaha, Allah, yattali'u, omo ƴellito, ala ummari, wuurnuɓe, al masajidi, misiddaaji. Fa yarfa'ul adaba, o ɓamta leepte, an mustahiqihi, kaandunooɗo e leepteɗe. Wa ma khalaqtul jinna, Allah wi mi tagaraani jinneeji, wal insa, e yimɓe, illa, so wonaa, liya'buduni, haa ɓe ndewa mi. Ma uridu, mi yiɗaani, minhum, e maɓɓe, min rizqin, e arsuku, li, wonande mi, wala li anfusihim, wonaa ko e maɓɓe. Wa ma uridu, mi yiɗaani, mi muuyaani, an yut'imuni, nde ɓe ñamminta mi. Inna Allaha, min Allah. Kanko Allah, huwa arrazzaqu. Kanko de woni jeɗoowo. Zul quwwati, joom semmbe, almatinu, cattuɗo. Semmbe tiiɗɗe. Fa inna lilladina, ene woodani ɓen, zalamu, tooñɓe. A nani de, ɗum woni ko wi. Zanuban, geɗal. E bakka e leepte, misla, yeru, zanubi, geɗe, ashabihim, wondiiɓe maɓɓe, halkiiɓe, adiiɓe ɓe. Fala yasta'jiluni, wota ɓe njaacinano mi leepte. Fa waylun, leepte bonɗe, lilladina, woodani ɓen, kafaru, yedduɓe. Min yawmihim, e ñalawma maɓɓe, alladi, on ñalawma, yu'aduna, mo ɓe podana. Fa'idatun. Qad iltaqayna, en keɓɓiima, ani salihina, ga moƴƴuɓe. Fawaidu, faayidaaji. Faati imaali e huutoraade haadihi suurati, nde ɗo simoore. Wa dhariyati dharwan. Nde jannge hande suura. Haadihi suurati al-azimati. Kulluha, faayidaaji ɗi fof, mujarrabatun, ko ɗi kumpitaaɗi. Minha, ene jeyaa heen, isti'maluha, janngude nde, 41 marratan, laabi 41, ala wudu'in, tawa aɗa wonde salligi, fi majlisin, e jonnde, wahidin, wootere, li tafriji, sabu yidde yooɗinande, assijni, naatɗo kaso. Wallahi, sa waɗi joomum yalta. Hunde laaɓnde cer cer. Ene laaɓti cer. Neɗɗo nanngaama kaso, solution ronkaama. Njooɗoɗaa njannganaade joomum 41. A waɗi heen laabi tati. Billahi al-azim o yalta. Alaa fof ɗo reɓete. Wa qada'u deyni, e yoɓde ñamaande. A ñamliima toon ñamaande. Aɗa ronki yoɓde ɗe. Ñamaleeje onon yeeyooɓe. Ñamloɗaa tan haa natta anndude ko ñamliɗaa ko no foti. Fof de sa ruttini e Allah. Allah ne joganii ɗum feere de. Neɗɗo kay wata huunde heew haa bonna jikke ma e Allah. So hono ɗum heɓiima nde ɗo simoore wa zariyati. Tinno janngude laabi 41 e balɗe tati. Kolla Allah ɗum ɗo de joomam wallam no ɓiltoriimi, wallahi a ɓiltoto. Taysiri rizqi. E newnaneede arsuku. A ɗanniima tiiɗi. Billahi al-azim, njanngaande 41. A yalti. Huunde sellunde cer. Nde ɗo simoore. Ɓee ɗo moƴƴuɓe ko kaale mayre ko. Min ngel ɗo jaasngel won ko kumpitiimi heen. Haala heddiiɓe kay haaletaake. Wallahi sa waɗi a heɓat. Arsuku tiiɗi. A ronki anndude no mbaɗɗa. Aywa, ñamira Umar Ñaŋ njanngan ma. Wondi noon ko ɓe njannganta ɗum mo alaa kadi. Ɗo woni problème o. Ɓe njannganta mo alaa. Ɓe pawma ka waawa. Ko ɗum de addi caɗeele ɗe. Kono joomum alaa so hokkiima 500 walla 1000. Janngan mo so heɓi dañi ko hokku. E jokku yah. A nanii de wal intisaari e wallude. Wal intisaaru e wallude alal khasmi e beñodiiɗo. Aɗa ene ñaawde e neɗɗo. Oɗon mbeñondiri. Ana heɓi taƴoral omo waawma. E janngude 41 kollaa mo Allah. Ñaawoowo o kadi kollaa ɗum Allah. Ndaara holno Allah watta geɗe ɗe. Wal amni, e hoolaare, min kulli hawlin, kala kulol kemngol ma. Duniyan, aduna, wa ukhran, e laakhara. Jooni ka o gayni haala ka. Kala ko hemma kulol aduna e laakhara, janngu nde 41. A nani de, wastimaliha, huutoraade nde 60 marratan, laabi 60 njanngaa nde. A nani de, iddatu, limoore, ayatiha, aayeeje mayre. Ablagu, ɗum ɓuri yettinde, fi tilkal matalibi, e ɗe ma dartale. 60 mayre kay. Alaa caw. Ɗum kay ne mbaɗɗa ɗum nde gaynata, so tawi kay a waɗiri laaɓal. Ɓernde ma nde a itti nde geɗɗa fewtondiri nde Allah. Nde gaynata, watta balɗe Allah hollani ma gasi. Jiɗɗo men fof waɗi. Minen de alaa ko min ngoni, kono won ko min njiya mayre. Ɗon noon ko haamni ko on mbaawa janngude. Janngooɓe ɓe ne kadi hono minen e tiiɗde kabaru alaa. So a yettiima Ceerno Umar Ñaŋ jooni yo janngan nde ɗo simoore, ko adii fof wiyata ma yaadu e jawdi taw. So mo joginoo jawdi omo ara e ma. Suuratu Ɗuuri makkiyatun wa hiya tis'un wa arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi wa ɗuuri. Mi wondiri hayre. Nde Allah haalde annabi Muusa. Anndu inna adaba leepte rabbika joome. La waaqi'un leepte ɗe ko ɗe janooje e mo ɗe kaani yande. Ma lahu alanaa mo leepte ɗe njanata o min daafi'in e duñoowo anhu ga makko. Allah wi wa kitaabin. Mi wondiri deftere masɗuurin winndaande. Fii raqqin e kaayitaaji manshuurin saraande. Wiyaama ko Tawrata, wiyaama ko Qur'aana. Inna adaba rabbika leepte joome. La waaqi'un ko ɗe janoowo mo ɗe kaani yande. Ma lahu alanaa mo ɗe njanata on min daafi'in e duñoowo anhu ga leepte ɗe. Allah wi wal baytil ma'muri. Mi wondiri ndu ɗo suudu. Huwa ndu ɗo suudu. Fi sama'i salisati. Wiyaama nde woni ko asamaan tataɓo. Woɓɓe mbi suudu ndu ɗo woni ko asamaan jeegoɓo. Woɓɓe mbi ko jeeɗiɓo. So ɗo tati ɗo, so ɗo jeegom ɗo, so ɗo jeeɗiɗi ɗo fof. Anndu kam bi hiyalil ka'bati ndu sawnondiri koye suudu Kaaba. No suudu Kaaba ndu sawnondiri. Ƴeew tan yazuruhu ñan Allah waɗi ndi ɗoon. Haa subaka pinɗen hannde o. Yazuruhu ene juuro ndu kullu yawmin kala ñalawma. Sabuna alfa malakin 70,000 malika. Bi tawafi e wanngaade. Wa salati e julde. La ya'uduna ɓe ngonta rutto ilayhi fewde e mayru abadan haa abada. 70,000 ɓe so hannde ɓenni janngo ko hesɓe ngarata. Allah ne jogii rewɓe ɗum koy. Ko wona enen. A nanii de, inna adaba rabbika. Leepte joome la waaqi'un ko ɗe janooje e dow mo ɗe kaani yande. Ma lahu alanaa mo min daafi'in e duñoowo. Allah wi wa saqfi mi wondiri mbildi almarfu'i ɓamtiindi. Ɗum woni asamaanuuji ɗi. Inna adaba rabbika leepte joome. La waaqi'un ko ɗe janooje e dow mo ɗe kaani yande. Ma lahu alanaa o min daafi'in e duñoowo. Wal bahri e maayo almasjuri heewngo. Inna adaba leepte rabbika joome la waaqi'un koko yanata. Ma lahu alanaa leepte ɗe. Mo ɗe ñanata o min daafi'in e duñgol. Allah wi yawma tamuru ñene dilli. Ñene yiili assama'u asamaan o. Mawran e dillugol e yiilogol. Wa tasiru yehi aljibalu kaaƴe sayran e yaadu. Ngonti punndi. Fa waylun leepte yawma idin ñanden lil mukazzibina woodani fennuɓe nelaaɓe. Alladina ɓeen hum kanum en. Yal'abuna eɓe pija fi khawdin e a nani de meeranteeji maɓɓe. Allah wi a nani de yawma yudda'una. Ñande ɓe nduña. No sattiri ila fewde naari jeynge jahannama, jahannama da'ani duñgol. Haadihi ɗum ɗo. Annaaru ko jeynge allati ngen jeynge. Kuntum nge laatinoɗon tukazzibuna oɗon penna biha e magge. O fasirun yatu ko mbilewu. Haada ɗeɗo leepte. Am walla antum onon la tubsiruna on njiyata. Islawha naati muñe e nder magge. Aw walla ala la tasbiru wata muñe. Sawa'un foti aleykum e mon. Sabu muñal mon e wasde muñde mon nafata. Innama tujzawna. Ay njoɓeteɗon ma kuntum. Koko laatinoɗon ta'maluna oɗon golla. Allah wi innal muttaqina. Ay hulɓe Allah fi jannatin. Ɓe ngone aljannaaji wa na'imin e neemaaji. Faakihina eɓe mbeltori. Bima atahum, ko hokki ɓe, rabbuhum, joomiiɓe. Wa waqahum, dondi ɓe, rabbuhum, joomiiɓe, adaba, lepte, aljahimi, jahannama. Ɓe mbiyane, kulu, ñaame, washrabu, njare, bima kuntum, sabu ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Muttaki'ina, eɓe tuggi, ala sururin, dow ndaɗɗuleeje, masfufatin, deggondiraaɗe, wa zawwajnahum, min ndesni ɓe, bi hurin, e yumɗa gite en, aynin, wombiɗa gite en. Walladina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, wattaba'athum, rewe maɓɓe, zurriyatuhum, geñli maɓɓe, bi imanin, sabu limanaagal, a nani de limanaagal, wa alhaqna bihim, ngal min ƴellitini ɓe, zurriyatihim, geñli maɓɓe, wa ma alatnahum, min gustanaani jinnaaɓe ɓe, min amalihim, immaade golle maɓɓe, min shay'in, hay huunde, ɓeyde e kabaaru sukaaɓe ɓe, haa mbaawa naatde aljanna. Kullu mri'in, kala fittaandu, rahinun, ko ndu jukundi, bima kasaba, ko ndu faggiti golle moƴƴe e bonɗe. Wa amdadnahum, min ɓeydani ɓe, bi fakihatin, e muuyanteeje, wa lahmin, e tew, mimma yashtahuna, immaade e ko tuuyete. Yatanaza'una fiha, eɓe mbeɗondira e aljanna, ka'asan, weeruuji sangara, la laghwun, bonka alaa fiha e yarde sangara aljanna, wala ta'simun, bakkodingol alaa. Sadaqallahul azim. Fatiha, gootel, Salatul Fatiha, Allahumma salli ala sayyidina.